Yiɓiyankoɓe Pinal TV on calminama on jettama on beltanama en garti kadi waɗatan moɗon yewtere meɗen wiyeten Nguurndam Fulbe waɗatende yontere kala e oɗo saaha ɗum noon on calminama on jettama on beltanama wonɓe Mali e wonɓe caggal Mali kala oɗon mbiye bisimilla moɗon e yewtere moon arata waɗande moon yewtere nde ko musidɗo moɗon Diallo Barel Samba to cuuɗi meɗen wiyende Sembane hande noon eɗen noddi jaydiyanke e nder jaydiyankoɓe on ganduɗaɗo kadi mo ganduɗa ko koɗo men hande kono wona koɗo ɗo e Pinal TV ɗum noon kanko ni Bassirou Ama Tidiane ɗum noon en mbiyammo bisimilla makko o salmina bandiraɓe caggal ɗum gartina nan bisimilla ma ceerno Bassirou. eyyi caggal yettude Allah e julde e nabiyu en jetti jinnaɓe ɓe keɓeɗen nder godal mumen en jetti sernaɓe men e waliyaɓe men e moƴƴuɓe men kala e ñeñɓe ñeñƴuɓe ñeñi Winndere nde ha yuuɗi en jetti kadi wonɓe sababu ha ndeɗo habrirde Ayaawo beeli heɓa kala dariɗo hen yalla sellin doole yalla lomtin ko woodi barke ewa caggal yettude pulaagu ɓeɗon wurɓe kajam kaynaɗam e keddam wujotoɓe keccam tufoɓe kaaɗam hottiroɓe mbarangu dusira yomre mi salmini kala to ɓi pullo woni ewa bisimilla moɗon e ndeɗo yewtere Nguurndam Fulɓe ewa fawi hen kadi eɗen jetta ɓiɓɓe leñol ngol kala dariɓe dadiɓe beele ngol ɓamto ewa ko ɗo tan udditirten hade meɗen jokkude e jewte men. A jarama Bassirou Ama Tidiane joom wuro min jettima no feewi so wiyama Bassirou Ama Tidiane eɗen jiiɗi andude holgonɗo Bassirou Ama Tidiane tawa hade men nadde e yewtere meɗen hande. eyyi Bassirou Ama Tidiane o joftina ko e bammakko Ama Tidiane joom wuro to gaynani e on noon ko ururo hiiraynajo eyyi yummo o noon ko torodo tanum el fekki to gawol eyyi oɗon noon ko Farimata Mamadou Moussa Hamman Agne to lasli gawol kono jooɗinoɓe Farndala ɗum noon min komi hakkude pullo ururo e torodo eyyi wa jiimi aduna koto wuro nenam en Farndala kono noon mawnumi ko wuro amin jangume jangde alquran guittame ɗum patirame jangde école e nder he noon jangume jangde lesre e hakkundere to hakkundere nde gasirta ɗo mbiɗa fota yaade lycée ko ɗon waɗi grève uji 79 80 woni gummimi ɗon noon tawi Moussa uddi école aji Mali lebbi jeegom mawnanne gollanno toon e golle ko fewti e daabeje ɗum woni vétérinaire yagal wiyete SODEPRA société de développement de produits animal ɗum woni goomu daraningu ɓamtare gaynaka eywa tawto e momi toon eywa Allah waɗi min nanna toon e bende tikki ɗum noon nayi ɗi pour hollude fulɓe ɓe peeci ɗi e kooti ɗi e waysuji kewɗi ne jogui ndiyameje batteɗe e wendu so nayi nguulima hen walla ngubbima hen walla ndewi e nder he ha kay mutni ɗumen ni woni kala ko takkino e munen iwan ɗum woni wayso ngo kam oppaɗi ɗi keeɓa wuurde ɗi cella eyyi ɗum nane goni hen ha ɓooy patirɗen e golle kaaƴe e nder golle kaaƴe he jibinani meɗen gande kewɗe ko fewti e njulagu woni jeygu sooda yeyta en kadi gekkima he fetel mbattuɗen wañde kulle ladde eɗen jeeya tew ɗum ɗon kadi en mbaɗi ɗum en gekkitima kadi ñotirgol machine mi woni ñootiro machine duuɓi kewɗi mbiɗa hutoro ngal gollal caggal mum nde gartume tindiname fewnirgol pompe e India Mali
eyyi darima e ɗum min kalfina kadi pluviométrie ɗum woni ɓeto toɓo nde ɗum ɓenni eywa natme janggugol duuɗe pulare ballal ADG eywa nder he noon tawi on saaha nangue pulare ne fuɗɗi fudde to ñoroto min dari hen min rokkama duuɗe to gawi ɗo mi waɗi duɗal to wiyete face guerla hande wiyete paale goɗɗuɗe eyyi nden noon waɗi toon lebbi jeegom e nder he min mbaɗi radio il tokosil to wiyete peral toro ewa jewtam gaɗane gadi nanede ko ɗon iwdi fulɓe e diwan gawinani ewa caggal mum noon Allah addi radio Jam Sahel 1998 ɗum woni hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeetati ko nden nelanama yomi armi gollami ngoɗon radio tuggi nden ha yetti hande mbiɗa hedde maggo ko gonmi toon ko mi ardima ngo laabi kewɗi mi woni kadi keɗɗo e ngaalu mi woni keɗɗo e karallagal mi woni kadi juɓɓinowo jewte mi woni tarikiyanke mi woni he yimiyanke mbiɗa waɗa jewte mbiɗa waɗanno hay kabaruji ne wayno kala fannuji radio kay ala hen ken gollani ko noon tigi a jarama Bassirou Ama Tidiane mi nani haala ka saabu won hunde hesre nanmi e nofram oɗo sa joni wonde wonino bañowo walla ñootowo machine saabu so wiyama Bassirou Ama Tidiane tan wiyete ko ko hono wiyete kadi wiyete tan ko jaydiyanke saabu ɗum way kono pulago fof andiri Bassirou Ama Tidiane ko jayde beele ko fate mbaño e ɓoyin hen walla ala eyyi aɗa andi golle tati ɗe kam baba mi tawri ɗum jalo woni ndema ko hollimi caggal mum mbiɗa ayinanno kono gaynaka jalnika ka juutani balɗe saabu baba wiyanno so ñawli yomi tawi nokku mani yoknoyomi toon wowno yoknoyde ko ndemowo kono gaynaka so watti yoknoyde aɗa andi kan gaynaka yaata caggal mum natame jangde ɗum itta mbani ngu koto Côte d'Ivoire to e ko gonga mbiɗa tawi mbaño saabu amin guiwe biyeteɗo Abdoulaye Hamme ko bañomo hono mun ala on ko hiraynajo ko ndongo yettete on jibini Fati Abdoulaye Fati jibini Mamadou Fati on jibinimi on jibini baba mbiyanno joni noon on ene tawra mamam en ɗiɗo foof ko felloɓe baba Mamadou Toksel ko pellowo kono minnene e ɓiɓɓe babam ɓe babam ɓamani feteli kono ɓami feteli eyyi ɗum noon to laddeji sarmas to mbiɗa tortiya ko ladde hewde kulle mi ekkitima toon mbaño ha natme fedde wañoɓe nde won noon eɓe jogui toruji fodde jeetati ɗiɗon foof koma dokka ɗum ƴiƴam nde mbawa wadde gueɗe ñangalleji kewɗe mbaño ko wayno Danga Bali ko wayno Tafo Magan ko wayno Denguere Diouf ko wayno Bama Djigui ko wayno Kondoro e Sané ina heewi ɗiɗo foof koma jarne nde wonde mbawa wadde yoga e ñangalleji e mbaño caggal mum Harouna wi yomi woppu ɗum yadata e arsilamagal goppume kono heddori noon andude ladde nde e wawde fitini eyyi way jarama Bassirou Ama Tidiane joni en gartat e namde yewtere meɗen saabu hande yewtere meɗen eɗen mbawi widde titone muɗum ko toro holko woni toro beele toro ko diwan walla ala holko woni toro eɗen jiiɗi andude toro taw ha paamen holko woni toro eyyi sa wi yen kaal haala toro wajibu ciloyen seeɗa saabu deftere dartol fulɓe to banggal Afrique banggue hirnangue winda hen ko alkule eɓɓinaɗe wiya ko dia ma to kos la al na day ma dia gadanowo ko laamu diawogo eywa so ɓenni ɗon ari yetti laamu manna woni ma o eywa caggal manna ko tonjon caggal tonjon ko laaji tati deggodir laamtaga laam termes e laamtoro eyyi laamtaga ko fulɓe jilluɓe safalɓe kamɓe jettoɗo mabɓe ko Dikko Diallo Roy e Ameyti aɗani jeerno amen sawalde kadi eyyi ɓeɗo nayo ndendu noon fulɓe safalɓe ɓe mbaɗi laamanteri mabɓe wiya laamtaga ɓe wiyete tagankoɓe Diallo Dikko Roy e Ameyti joni sa hooti to laam termes ɓen kadi ko fulɓe renduɓe kadi e sara kulleɓe eyyi ɓen gari ha e laamanteri baccilinaɓe to nanata tunka baccili eyyi ha yetti Guidi Maga ko ɗum wonno laam termes ɗum ne Sumare naɓe laaminoma hen yoga kadi e baccilinaɓe laamima hen ewa laam toro toro andi adi Fouta toro
tooro ko pulaagu fernongu to wiyete tichit e dar ɓeɗon telliti ngari tacci maayo ngo mbaɗɗi maayo ngo mbaɗi ɗon laamanteri tooro eyyi laamtoro noon laamatono ɗum ko taaniraɓe Eli Bana Moussa ko salsalɓe eyyi ɓeɗon dokkano yo laamo kono ɓe pecci laamuji ɗi noon e diwanuji ɓe mbaɗi ko waalo e jeeri jeeri ndi ko gaynaka moƴƴata toon waalo ngo ko guese ɗe moƴƴata toon to waalo ngo woni ga leyɗele ɗe e kolaɗe ɗe halfina ɗum ko joom en sa nani tan joom ko joom leydi eyyi ha yetti ko nanata joom wuro eyyi kanko jeeyi wuro eyyi joom leyɗe o on wiyete joom eyyi on jiime ko wiyete tuba ko mbiyata foncier jeeya leydi eyyi kala kono golle e leydi kamɓe kettina hen to aynaɓe to ɓe gardin ɗum arɗo eyyi joni noon arɗoɓe laamtoro foof kam ko babaɓe eyyi kono laamotoɓe ko salsalɓe e o heddi noon woni nokkuji ne waɗi caawe jalluɓe ko jalluɓe laamoto ne waɗi caawe sosoɓe ko sosoɓe gonata arɗoɓe kono noon banggal kay laamanteri tooro ndi kayri ko leydi wiyete tooro eyyi joni ko diwan wiyete tooro diwan wiyete ko leydi wonno adan saabu ne jogui laamu mum ne jogui laamiɓe mum ne jogui kadi laamiɓe cate mum eyyi catal hen foof to leydi woni ko joom ardi eywa kadi to gaynako woni ko arɗo ardi eyyi ko ni ɓe juɓɓinirno laamanteri tooro ndi tuggi noon ndi fokki banggal hirnange koye waalo barak funnangue ɗi jokkodiri ɗon koye hayre law eyyi banggue ɓaleeri ko jolof eyyi banggue sahal eɗe woɓɓe mbi rewo ɓe takkodiri ɗon koye safalɓe kono noon halayɓe ne ɗon lombi hande gonti leydi munen banggue askama hen kono halayɓe ɓe kaɓe munen koye tooro gonno adan dimat kadi waɗama taƴre kono tulde dimat kadi jeeya koye tooro eyyi ha yettima ni aɗa ummo waalo barak ɓennoya jaa ha dar kadi tawa kadi tooro ina toon ɗum woni ɓe mbiyete jowdul naɓɓe eyyi ɓeɗonne koto tooro ga giwi jooɗoyi toon kono koye laamanteri jeeya eyyi joni noon ɗum ɗo wiyete tooro heewɓe noon cikkat tan ko tooro ko pullo gaynako tan jogui sawru mum ene rewe jawdi ko o woni tooranke ala tooro ko leydi perɗo e mayri ari ga wiyete tooranke ne wayno enen joni sen gummima ñooro en gari en jooɗoyima Sigaso wiye ñorankoɓe eyyi toorankoɓe o ko noon ardi ɗum woni noon hettere tooro nde ko ndiɗo leydi joni noon itti kam laamanteri tooro sakket ko commandant Abel Jandé nde wara nde woni laamtoro Sidiki Sall e Mamadou Yero Sall foɗodironnoɓe laamu ɓe yante e Baydi Kacce Pam tawi ine waɗa jeygal mum wotoɓe kaɓe Abdoul Bocar Kane dari koye habde tubakoɓe jaggitoɓe leydi ndi on nene ɓe kalmi ɗumen nanga wiya Baydi Kacce goto wawa waɗde ɗum saabu o felli commandant Toubak eyyi wonɓe wondi wiya o wondi koye laamtoro Sidiki Sall e Mamadou Yero Sall kamɓe tato nangaɓe mbara ko nden tooro heɓta wonti jeeyi tubakoɓe eyyi dimat ne Elimane Boubacar falino ɗon palal oyi so palal ngal faltaka tubako natta dimat kono noon fuutankoɓe woodi taƴiɓe janto e tubakoɓe gari palti palal ngal ne wiyaɓe tubako naati dimat ɗo no seeki on woni gumɗo mo yaare duuɓi 110 o yeehi hucci ladde weelu ne wiye toon jake ko toon o woni haw maayi kono tubako yettaki jake ha o maayi on woni Elimane Boubacar Kane kanko noon haɓanno e Mamadou Fatim Borso to waalo barak waalo en caggal mum noon ɓe tawi ko ustare leñol ɓe kaltidi ɓe kawriti ni woni hunde e waalo barak ñangñangɓe ɓe jante makko ɓe gonti diniyankoɓe islam heddiɓe ɓe kadi jante tooro ɗum woni ko wiyete calɗi tooro calɗi Fuuta tuggi ko Dagana eyyi nde juulirde nde maaha gaafe keɗɗe hirnangue ɗe ko waalo barak jeeyi keɗɗe funnangue ɗe woni torankoɓe jeeyi ɗum noon woni ko wiyete calɗi Fuuta tuggi ko Dagana ko ɗon tuggi hanti noon caggal mum nde deniyankoɓe gaari guitti nde deniyankoɓe gaari guitti laamuji ɗiɗo tati laami nde ɓe guinniri Fuuta tawde ɓe tawi ɗon tooro noon ɓe mbiɗo Fuuta tooro caggal haareji ɗiɗo foof eyyi nde inde Fuuta nde ari eyyi kono Fuuta o noon ina heewi jeddi woɓɓe mbi ko debbo goto yummum koli en wiyete noon Fuuta Ngayi ko ɗum o inniri kono heewɓe noon kolli
ko gorko gooto o hawrino e nangue nabillahi ennebi Moussa ɓi Mariam oɗon o yiidino e gorko tarihiyente ne wiye Flavie Joseph ko on noon wi ko haam jibini ɓiɓɓe nayo o inniri gooto mawni kono wiye Kanane keddinoɗo ilam ɗufan o inniri Misrayna o inniri Fout o inniri Couche eyyi Kanane o on jooɗi leydi Kanane to e Tigre Efrate ɗon ko maayo feccingo ene wiye Tigre Efrate sere Kerbala oɗon diwan nane Irak fay Syrie eyyi joni noon Couche woni leydi Soudan hannde ndi Misrayna woni wuuro Misra to wiyete Égypte ɗo eyyi Fout o on joɗino ko hirnangue Libye e takko maayo Atlantique ɗum woni noon o windi alluwal rendoji le tableau des nations eyyi alluwal rendoji ngal o wi les Foutaïens habitaient à l'ouest de la Libye au bord du fleuve les Atlantes eyyi noon o windiri haala Fouta wi Foutaji ɗi fof inde mum itta ko ɗon won wiyoɓe noon Pout won wiyoɓe Fout kono ɓe mbi P e Fe ko keewal e teelal keewal e teelal eyyi eyyi sa wi joni pullo wontata ko fulɓe eyyi to P o ko pullo eyyi fulɓe ɓe ko Fe eyyi ɓe mbi ko ɗum noon Pout o e Fout o serdi ɗum eyyi joni noon ko ɗum ɗo woni diwan biyeteɗo Toro joni noon perɗo ɗon so cubballo mum so ceɗɗo koliyajo so toroɗo so tawi ko pullo gaynako ko wawi wonde kinɗe fulɓe ɗe fof so feri ɗon kam yeehi nokku goɗɗo wiyete ko toranke hono ne lawanke wiyete lawanke ni guenarnajo wiye guenarnajo bosoyaji wiye bosoyaji yirlaɓe mbiye yirlaɓe hebbiyaɓe mbiye hebbiyaɓe eyyi ko noon ɗum wayi joni beela ko Toro ko fulɓe tan goni ɗon walla won leƴƴi goɗɗi goni ɗon eɓe kodde jolfuɓe nde wonno waɗino sa'a ɗiɗon diwanuji fof laaminoma ɗum jolfuɓe on sa'a laamino jolfuɓe fof ko mawɗo maɓɓe ne wiye Cukli Jiklan Cukli Jiklan ko on laamino jolfuɓe o itti noon hoolaɓe makko ko mbiyeten hannde gouverneur uji ko woni Farba o joƴƴini ɗum nanta Farba Cilon Farba Njum Farba Erem Farmbal eyyi ɓeɗo joƴƴina toon ɓen nanggata kubbal so ɓe nangi ɓe guittana hen Bourba Jolof mawɗo o ɗum woni Cukli Jiklan ɓe nawana ɗum itti ɗum ko koli teŋella nde koli ari noon o ari o felli leydi ndi fof o rentinidi wattindi hunde wotere ko nanata deniyankoɓe kamɓe koɓe yaalaɓe ko kanko tan woni deniyanke e suudu makko imdu e makko ko ɓeɗo mbiyete deniyankoɓe deniyankoɓe ɓene koɓe gari tan Deni Birom Ndaw ɓe daklima ɗon ko juuti ɓe giwi ɗon mbati wiyede ummiɓe Deni Birom Ndaw wiya deniyankoɓe deniji ɗi noon ko jeeɗiɗi Deni Birom Ndaw Deni Ñaay Deni Lobunkoɓe Deni Serraɓe Deni Fulɓe Deni Jolfuɓe eyyi e Deni Birom Ndaw eyyi awa Deni ɗi ko jolfo serraɓe mbiyata weedu Deni joni noon wuuro fof ne jogui weedu to joltata eyyi ɗum woni deniji ɗi nde o iwi noon watti wiyede deniyanke eyyi kono to iwi to ko Fouta Djalon to wiyeteno Koliya ko toon o hebli o hokka kono fulɓe kono ɓen mbiyete toon ko pulli en e nder leydi Guinée kono ɓen pulli en noon ko ɓen mbiyete ga fulaɓe woɓɓe mbiyaɓe haaɓoɓe ɓe gadi rokkudemo konu ko ɗum waɗi noon heewɓe ganda ko woni koliyaɓe ko konu woni armée to felli fof kadi o heɓa ɗon armée o watta hen ɗum waɗi jettoɗe fof ine koliyaɓe ko sambari ndendi en ande armée a tawan leƴƴi leydi fof ne hen awo ko noon ko sofaji koli gonno koliyaɓe joni ɓe joftina koye kolli teŋel on ala fuɗɗu wuuro toɓe puɗɗi hokkede konu ɗo koliyaɓe koliyaɓe wuuro Guinée wiyeten ko koliyaɓe koliyaɓe kono wona batte inde koli teŋel koli nde kono hanti ko kooliya o hanti nattoɗo hen fof wiyete hanti inde yummare nden nawi kono ko armée tan won ɗon eyyi ɗum waɗi a tawan hen jettoɗe seɓɓe tawa hen jettoɗe jolfuɓe tawa hen jettoɗe serraɓe tawa hen jettoɗe safalɓe tawa hen jettoɗe fulɓe ko wayno sisiɓe jeng ɓe falfalɓe lasri mumen ko safalɓe kono nani hen ɗum ɗo foof a tawan ɗum e nder koliyaɓe eyyi ko ni woni laal Toro ko ndeɗo hettere leydi wiyete Toro kala toɓe tawa wiya toranke andu lasli o iwi ko ɗo joni mi nani e nder haalande ma joni mbiɗa Farba saabu enen joni hewɓe ne mbiya Farba tawat
ko gawlo aw mawɗo awlo wiyete farba kono e nder yewtere mawɗo sa joni mi faami mbe sikki farba wonano gawlo tan wona gawlo mbeɗa yiɗi pamina min ha min wiyede eyyi mi anda ne wontiri gueɗal awluɓe awluɓe kadi e deniyankoɓe gardi kadi deniyankoɓe gardi kadi ko yummunkoli wiyete ko Nana Keita woɓɓe ne wiyamo Banne Nare Keita ko mani ganke koye suudu Keita naaɓe mande o jeeya ba makko ko jaalaɗo joni noon kanko yumma o nde o hooti kandi andi baaba o joɗino ko Jaara Ñooro teŋella gueɗal kanko waɗno empire jaalaɗo kanko e Dulo Demba perdi Fouta kanko ɓaari funnague Dulo Demba ɓaari hirnague nde o ari ga noon o felli ga fulɓe wonnoɓe ga ɓe fof o rendini ɗum o waɗi lamantiri fulɓe o inniri ɗum empire du jaalaɗo o waɗi capital makko Jaara Ñooro joni noon haaɓe makko noon ko leƴƴi soninkoɓe ɗi ndendi e laamu Askia Mohamed miñum ne wiya Amar Kondiadio ɓe mbiya Amar Kannadio ko oɗon ari walliɓe haaɓe pooli teŋel gueɗal ɓe mbari ɗum tawi koli ina oppida e kono goto yo ya wasulu reena toon kanŋeji gonɗi toon ɗi saabu on saha portugais en ɓe garannono kanŋe ina mbaddi malde e empire songoydi gawo joni noon kanko pour ɓe keeɓa kanŋe koli yaade toon yimɓe nde o nani noon bammakko warama foolama o ari o muuɓi kedde kono bammakko o rutti toon o naatiri ɗon laguine o hocci kooliya o ummori toon noon ari Bediara hanti noon o heddi o e jarribade e hornude e ƴewtidade e loskude kono makko gila e cuusal mum ha e ñawdude mum nde o andi kay o heeɓi hande tamande saabu mbi ko ujunnaje 3 e capantati pucci tati ɗum fuɗɗori o heeɓi noon ko fulɓe fulaɓe ɓe jante makko ɓe goni pulli en ɓe goni kooliyanaɓe ɓe ko ɓeɗon noon puɗɗanimo konu yantude makko ko jiida e manigankoɓe ɓe gummi toon noon ɓe gaari eywa ɓe naati ɓe nangi ɓe kaɓe leydi Jolof ndi ɓe pooli ɓe kaɓe leydi Sine ndi ɓe pooli ɓe kaɓe leydi Kadior ndi ɓe pooli o ari o dakli Deni Birom Ndaw sere école William Pointy Dakar ɗon Deni Birom Ndaw woɗɗani ɗum walla école Sébikotane eywa ko ɗon o dakli ha kurne guese waalo o yane tooro o nangi waalo ngo o nangi tarbeje mabɓe guura mabɓe foof o fooliɓe sa nangi guura neɗɗo a fooli ɗum eywa ko ni o nangiriɓe ni woni salsal ɓe goppiti laamu ngu mbatte juuɗe makko o haaɓe laam termes o fooli o haaɓe laam tagaw fooli o rutti o haaɓe jaawo goto ne wiye arɗo Birama Yero Jiidi on nene nde o fusi kono muɗum o fooli ɗum ko nden woni jawɓe pusi ɓe kucci oolol jawɓe ɓe kucci doolol jawɓe ɓe kucci koɓɓillo jawɓe ni woni jawɓe cari hanti o rendini fof noon o inniri ɗum Fuuta o wi tawde Fuutaji ɗi noon ne godno ɗo ko ndiɗo leydi Tooro tawɗen ɗo mbiyendi Fuuta Tooro o ƴetti Fuuta o watti ɗum e Tooro takki ɗum e Tooro saabu Tooro ɗon tawa kono nde Fuuta Jalon tawa toon ko Jalon ko dugu en ɓe pelliɓe min giwɗen ko Fuuta serno yenduyaɓe ɗum noon guinniren ɗon e Fuuta Jalonkoɓe e wiya Fuuta Jalon famama tigui saabu hande o mbeɗa sikki koye ɗum ɗo tigui woni ko mbiyete maayo gandal Bassirou Amadou Tidiane Jowuro yewtere nde waɗi fayida no feewi e namdal min ɗimmal woni holto torankoɓe tawate e oɗo sahaa joni eywa torankoɓe miɗa wawi wiide tan pour raɓɓiɗinade torankoɓe hannde tawe jokli Winndere foof kono noon so tawi eɗen mbiya tan to ne'ande nde woni ko leydi Tooro ndi e hoore mum e kala to toranke feri jooɗoyi kono noon Fergo Say Oumar ɓe notima hen no feewi Fergo Samba Nguma addi torankoɓe ne heewi o addi ɗum ɗo ko gila Say Oumar goɗɗum ɗum ko nangue lamɗo julɓe Fergo Samba Nguma ngo ko nden ari nden ɓe garde Alpha Idrissa en arɗo Chéring en ko kanko nden Yero Balil en Yero Dokka en hanti kanko tan woni goto o Gallo Melli to Mboroɓe Jeeri ewa yoga e torankoɓe mawɓe jagge mum ko nden gaari wallude lamɗo julɓe habde Arsenal eywa nde ɓe gaari nde noon eywa won hen ko yeehi ha diwan Nioro nde Arsenal noon fooli men 1890 ñande 30 décembre fiyande maayide Koriga e Kacce nde poola ɗen ɗon ko ɗon woni kam fiyande Sakket kono heddi noon résistance salade nanguede ɗum noon piyanɗe mum mbaɗi ha no iwri ɗon o yeehi o hucci Bandiagara ha o iwi ɗon o yeehi Ombori ha o yeehi Djibo o yeehi to wiyete Borno o yeehi leydi Sokoto
kono noon nde ɓe jaafande o wi jiɗɗo yawde makko hanti kay polgu waɗi o duwani maɓɓe ɓe darima darde maɓɓe kala gol wonata wonnoɓe luutima ay yalla waɗe maɓɓe barke waɗa ɓesguji maɓɓe barke jiɗɗo abbade ɓe yo arɓe jaada kamɓe koɓe yaltoɓe leydi ndi so tawi kadi neɗɗo yiɗa o duwanima ɗum ne wawi heddade ɗo sono yiiɗi rutto fuutatoro so yiiɗi hotatoro so yiiɗi heddo e leydi he ni won noon yoga e maɓɓe mbi ɓaari rasul sallallah alih w sallam ko diine ɓe gabbi ko fergo jihaadi ɓe gabbi nde o yeehi madina nde o hootani kadi makka o jottoyi toon kamɓe ɓe duttata ko toro ɓe dutta ko fuutatoro ewo hewɓe hen noon cali nde ɓe mbaji bina arsinade hoore muɗum yiiɗi yoɓe koot jiɗɗo fof ara hokke ɗerewol lelna fetel mum yaaha jowdurnaɓe tan taƴere mum e mawde jaɓi ɗum adina o ni koɓe lundiɓe nde woyi banjugula nde woni ɓe pella ɗo woni haare banjugula haare banjugulaɓe ɓe pella jawdi maɓɓe tetta fitillaji maɓɓe tetta ewa ko heddi ko noon watti yaade madina kaso yaha toon joƴƴina fetel mum hokke kono heewɓe heen ngari ha diwan kayi ga hedde hirsigani en ga ɓuure kewɗen seraji bourdandi en ɓe mbi kotata sabu ɓe ñemtinta ko nelaɗo tawde nelaɗo hootano makka kamɓene ɓe kotata fuutatoro ewa heewɓe heen keddiga goto goto noon hooti kono ɓe teskima hay hoorɓe ɓe jaaɗo fof juutani balɗe caggal muɗum ɗum woni hulɓini heewɓe yaade ewa ɗum noon woni ɓe keddi diwan ñooro o diwan ñooro o noon e nangue touba ɓe keeɓi heen gueɗal holko gueɗal hokkede canton mumen keeriɗo canton keeriɗo o ko guure nogas e tati wonno hande noon saltiri mum ina ara hande temedere wuuro eyyi guure nogas e tati aɗa wawi haalande men ɗen meɗa wawi go o ko jaaka moodi rewi hen tuuri gomme rewi hen lugge pure rewi hen maayel rewi hen bodewi to wonno mbooreɓe eyyi rewi hen wuuro jolofnaɓe hontorɓe o fiiloɗe eyyi rewi hen ka il pobbi balle kaaƴe balle seeno eywa turo eywa hamdallani hen wonno ko gonta e tubakoɓe egginimo eywa yante ari funda yante kumarenge e jongi yante lewarɗo sadio yante e lewa wuuro alpha yante to wiyete lewa dekole yanti hen wuro ne wiye ɓowde cowe yanti hen to wiyete lewe deleyma face guerla yanti hen koriga yanti hen to wiyete no jammel sarsa ɗon wiyete no timma eyyi eywa hanti yaari noon demba eyyi ɗeɗo guure ko ɗeɗo gonno toro yante gawinani e wuro ngo e hoore mum eyyi joni noon ko guure nogas e ɗiɗi ɗe yantuno hen ko hamdallahi ngon itta wonti nogas e kono ko nogas e tati guure toro keɓno joni noon caggal muɗum guure hanti cosoyama diwan yelimane eywa so tawi ƴeewi onon joni wuuro moon ko ga iwi baray kadi naɓɓe ko lewe baray gui eyyi kadi lewe barayne hen wonno baray kadi naɓe eywa so tawi a ƴeewi ɓeɗo hono wonɓe senowali ɓe ko gangiwi wonɓe leyye ɓe ko gangiwi eywa hanti ha ummul boru en ha yetti to wiyete masranuji ɗi tana ha en ha bejar ɗum ɗo fof kadi koye guure toro hanti kadi ɗen kadi egguɓe mbaɗo e guure goɗɗe ko jibi kam hande ne wona temedere wuuro saabu wuuro gawi gotal ene jogui guure jeetati ɗe fof jeeya koye gawi jamere ɗon iwi asiyiɓe ɗon iwi hunde busteyat ɗon iwi beele ñiiɓe hen jeeya wuuro sambari ɗon jeeya ɓowde cowe ɗon jeeya ala ne wiyete gurel malal hen jeeya eywa gurel famina ko hen jeeya barka saw ko hen jeeya ewa weli gara ko hen jeeya ewa ɗum ɗo fof yalti koye wuuro gawi jiidane bigol hayre kewe en sambal men ɗum ɗon fof kadi eyyi kadi ko yaltoy kadi e jamere asiyiɓe kadi waɗoye guure goɗɗe nan toon ewa ɗum ɗo fof yalti koye wuuro gawi ngo wuuro hen fof kadi hono ɗum ɗo ene woodi ewa hande guure mum ne keewi ko heddi ko noon hande ko saaha ɗannogol ala e jotri Winndere he to torankoɓe tawetake sabu koɓe ɗannotoɓe sa yeehi Chine a tawanɓe toon sa yeehi Amérique a tawanɓe toon sa yeehi France a tawanɓe toon hande johli Winndere ɗe kala toon e ɗannane ɗi toranke en tawe ɗon ko ɗum addani wiide ala toɓe ngala hande eyyi ko ɗon pawme konngol ngol kono kam so iwi toro toyete heeɓi kadi lamanteri mum keeridi canton toro keeɓi arrondissement toro
ha yetti hannde ne jogii commune mum to Gawinane ɗo ɗum kay koto diwan Nioro ga e diwan Yiliman ko ɗo hannde Toro so iwi Sénégal tan to Toro mangoto ko ngoɗo Toro woodi eyyi kono noon mi naari professeur Kane Saygou e 2002 nde min kawri ɗo e tabital Pulago o ari o tawi min o e Samba Kadji Oumar Abou Siril amin jooɗi oɗo jeeɗon min mbi ko Nioro o wi mi jooɗo seeɗa mo min mbi bisimilla o jooɗi o wi so wonano mbiɗa heeñide mi haalano moon ko woni Toro e Nioro o wi Toro e Nioro fof giwi ko daande Nil to wiyete Soudan hannde ina wiye couche e nokkuji ne wiye les collines de la Libye ancienne o wi ko ɗo gure ɗe jeeya o itti noon mbimomi ka keñiɗo kono hokkam adresse ma on saha ko Hollande woni o winde o rokkimi Allah waɗi min keɓani haaltide hen o maayi mbiɗa jogui deftere tarike mbiɗa witta e nder téléphone am ha janoyimi e nokku o tan jiimi Toro e Nioro to Nouba Aïl ɗum noon woni les collines de la Libye o wi oɗo Toro omo tawe ɗo e nder Soudan omo tawe to omo waɗɗi maayo Sénégal o wi Nioro ne ina ɗo Nioro wongo nani nder Mali wongo nani Sénégal tan gandumi ko ɗo o joofino Allah kadi uditanimi wirnawo muɗum ha jiitumi ɗum o wi joni noon fernoɓe ɗon kucci Cameroun ɓe gonti toon wiyeteɓe Bantu en hande eɓe mbiya toon ba Toro e ba Nioro ɗum ko toon to Cameroun to eyyi ɗum ɗo kadi ko Kane Saydou naaromi ɗum Allah waɗi kadi rewi ha pawmi guitame bindi he hay joni miɗo wawi yiilade ɗum e joni e téléphone am mi hollira a jarama Ba Bassirou Amadou Tidiane min beltima no feewi sababude ɗiɗo haalaji baɗɗi fayida e baɗɗi nafoore kadi dokkuji weltare e oɗo saha joni en kettoto dinguiral hono hoorejo suudu Toro jangde ɗum woni e soldoro Boye noddirten gaari Toro saabu dingal suudu Toro jangde en calminaɓe kamɓe fof saabu kamɓe goni sababu wallude men e ndeɗo yewtere ɗum noon en calmini dendagal fedde suudu Toro jangde kala dendagal membre muɗum kala en calmini Bassirou Amadou Tidiane en gartat ha joni e ko faate koɗorle Toro mi nani e nder haalande ma nde ɗo mbiɗa hamdallahi saabu min mi andat hamdallahi woni kadi mbeɗa andi torankoɓe hewɓe ina wawi taw gandat hamdallahi woni beɗa wawi famminde men hamdallahi sa waɗi kaaƴe katane wuuro sewnde gajaɓe jala e ari funda hakkude ɗo hamdallahi woni sa ummima yuuri aɗa fayi Nioro sa yettima ari funda mbasa ngabbude hayre nde corfa soɓɓundu banggue ɓaleri lawolne ɗon ha jettoɗa hamdallahi sa ummima sewnde kaaƴilne ɗon sa ngabbi a tellima a telloto e hamdallahi ɗon ko ururɓe hiira e naaɓe ɓurno wonde ɗon e dongoɓe e anɓe kono noon egginigo ko sa'ande attaque surprise waɗi yuuri caggal fiyande Massembe Touba ronki hoolade torankoɓe nde wonno archinare wi ala fof leñol ɓurgol añdeɓe ha yetti torankoɓe ala fof ɓurgol habtadeɓe ha foti e torankoɓe o eggini torankoɓe wonnoɓe Samba Gore wonnoɓe Fossé e wonnoɓe Hamdallahi o halfini noon eggingol ngol ko commandant Sansarik e capitaine Moreau tubakoɓe ɓeɗo geggini guure ɗe nde ɓe cali e guure ɓe gone fewnude kallo yuuri o la RN1 du Mali lawol gadanol Mali travaux forcé wonno watti guure fof ko worɓe sappo dokkete Hamdallahi ñande fof ko capannayyi sagata ne yimɓe tampi gone eggirde seeɗa seeɗa kono ɗum fof woodi heddiɓe ɗon eyyi min tanam ko ɗon iwi ko nde Alpha Aliou maayi ko ɗon ubba kanomo ceerno Modi An ni woni Alpha Idrissa ƴettiti Fati Abdoullahi tawi haɓɓima wi iwata toon o eggini on o artiri ɗum gaawi o jibidine muɗum reedu wotru funeɓe Mamadou Alpha laaminoɗo Toro e funere mum ne wiye Hajirata ɓen e mama men ɓe jiidi yumma eyyi ay donc Mamadou Alpha ko punaɗo ko punaɗo eyyi e nder haalaji yimɓe e nder yewtere ma joni bo wona haalaji yimɓe mi nani mbiɗa e nder wolde maayil nde Toro foolate way kono golwol tati ɓe kaɓa mi nani mbiɗa kacce maayil kañum kuriga ko adinde ɓe jettoto maayil eywa fiyande nde waɗi ko sere kuriga ɗon noon torankoɓe gonno koye dow hayre
sabu ko ɓoggel nani hirnaange koriga ne wiye ɓoggel ƴeewndooji gorko koriganajo ne wiye galo doolo ko ɓurnoomo waawde dogde ala ko kanko ŋabbe ɓokki he tawi nanaama eɓeni kérémis gila noon jamma noyel o Ali Buri Ndiaye wi tooro winama oɗon cuusi deedi kono on ñawdaki mimi haɓe e maɓɓe gila wuro capital am to wiyete yang haɓe tetti yang mbiɗa haɓa e maɓɓe mi wonde Abdoul Bocar Kane to kay hayɗi mi haɓe e maɓɓe mbiɗa andi jikku maɓɓe kono min ko feere jogiimi ngari jehen hannde ko noyel ɓe jaran doloji maɓɓe ɓe belto koye julde ɓe ngoni ɗum woni 25 eyyi o wi joni noon jamma he jehen janfoɗenɓe tawa eɓe mandili janane maɓɓe ewo bam pucci ɗi pooɗata mobile aji maɓɓe ɗi ɗum woni taƴen codduli majji toro wi minen min janfota ko momin baddata o wi ganduɗon o wi wondi ko ganda tuuba o wi ha nanggodiren o wadde maɓɓe ɓe cali ha heddi nde wonno nde on woni ɗon soyni noon kufnaji boɗeji ne gara nden wondunoɓe ɓale ɓe fof mbaɗanno ko sesiyaji boɗeji eyyi telbusaji boɗeji eyyi nde ɓe mbi nde o ñuɗi ɗon o ñuttoyi ko koriga o haalaniɓe ɗon noon ɓe paali nden won noon ɓe mbaɗi piyanɗe seeɗa kanoji e dow hayre he ɓen caaki ko ñande mum ko nogas e jeenayyi ñande capantati nde ñande muɗum woni nde ɓe mbaɗi fiyande mayinde eyyi fiyande mayinde noon hanti nden woni ñande capantati ñande capantati e go'o Amadou andi ko kacce wonno ko les ɓokki lam julɓe ɗo ko ɗon Ali Buri Ndiaye wi sa heddima ɗo a nanguete jehen ɓe kucci ɓe mbaloyi foose ewa heddinoɓe ɗon ɓe kadi nde tubako waɗi avancé ñande 31 nde Amadou ummima ɗon yeehi Nioro so a 10 heures o yalti Nioro ko 10 heures 45 o ɓami ko ɓamanno to kan ɗo ɗon wonno galle makko galle Muntaga wonno nde o lomti kanko wonno ɗon ewa o ɓami ko ɓamanno o yalti o ɓaari Kolomina eywa kamɓe tubakoɓe ɓe nangoy ɗon ko 10 heures 45 tawi Amadou yeehi eyyi 10 heures 45 ɓe naati Nioro eywa kono oɓe nde ɓe mbaali to foose ɗo weetino haade wedde won dartiɓe ɗon tubakoɓe woto ɓe jettade foose nde tina noon hanti o iwi foose o yettima Nioro o ɓaarima ɓaleeri nden kadi woodi hanti ɓe goppiti lawol tubakoɓe jetti foose jettoyi Nioro tawi o rewi ɗon wiyama o yeehi o halfini jama ka jakitenaɓe o wi minen komin yaltoɓe leydi ndi min kalfini moon enen gonduno eyyi ɗum woni jakti kabanaɓe ɓe o halfiniɓe jumaka ɗum woni ɓe gabbiti noon Ali Buri Ndiaye heɓide Kolomina ɗo ina faloɓe tawi kanko nawama to wiyete kaylangal kaylangal ko yirlaɓe kaylangal gonno ɗon wuro ngo wiyete kaylangal yo jiiɗi hakkude mon Kolomina o yamiri noon jagge makko ɗe yo jaa ndentino yimɓeɓe fof lewadde école nde ɓe ndenti nde o ummi toon ari omo anni ruttitade Nioro o yanoya kadi e artinaɓe ko ɗo noon woodi janfiɓe welani haalde ko ɓen kalano wiya bona waali lewadde école nde woni fiyande ɓe ngari noon ɓe ngabbe hayre yuri ɓe longi ɓe coyni ɓe tellini maɓɓe obiji ɗum woni fiyande ma sembe nde masembe eyyi ɗum woni fiyande masembe masembe one ko lewadde école tan wuro mum adango ngo nde ngo fusi noon jawdul naɓe kepti ɓawde cowe d'école naɓe keptoyi lewadde école kono ko wuro woto won eyyi joni noon kono yimɓe ɓe mayruno ɗon ni bamarankoɓe so ɓe ngari ɓe mbiya ɗum ɗo ko mbu'o mayɓe maseme ok ko maseme e leydi ndi ɓaytirta ni to ne yimɓe ɓe mayino joni noon yirlaɓe kam moggima hawnade ɗon e cangol o ngabbe hayre gaawi nde o ñalli hen ha hiiɗo o waloye gaawi nani hanti noon ko maɓe piloyo hayre nde nde mbawa nawde kanoji maɓɓe gaawi nde ɓe ngari ɗo noon tawi ƴiwonde waɗi guila subaka law e nder ƴiwonde heɓe kaɓɓi ɓe jeehi ndeka joni wolde ma sembe nde sakkiti wolde mayel nde nden noon ko résistance wona hanti koɓe darti wona bataille ɗon hanti koɓe jiiɗi ko nanngude Amadou ɓeɗon ene pelliti Amadou nangueta ɗon Amadou yaltiri leydi ndi eyyi ɗon hanti o yeehi noon haw yetti Kélébile o soyni Nioro mbiyen tindima Nioro o ɓe takki hayre Nioro tugu nde ɓe jeeyi ammaki ɗo ɓe mbaɗi jamma ɓe pewji yaltugol leydi ndi ɓe mbi yoɓe ndew ɓaleeri woɓe mbi toon ko toburu en so nani en poolama murtan ndewen sahal joni naɓe gonno e gorko ne wiye Mamadou Guiɗaɗo ne andi ɗon ha Nampala ko on ɗowiɓe
yanti kadi e ballal safalɓe wulade nasra en nde ɓe jeehi noon haɓe jettoyi to nampala to ɓe ɓenni noon ɓe kucci bandiagara ɗon saha Muniru ardino toon caggal nde Tidiane Amadou Maye ewa o lomti o woni ɗon kadi haɓe jiitimo toon ɓe jani e makko ko nden woni noon o jokki hanti o hucci lawol makko eyi Ombori ɓe wi Ombori o tawdiri toon e Badi Taleb on ko capato yante Alhaji Buguni Ba ɓe ndendi eɓe kaɓa e Touba ha hanti ɓe gandi ɗum fewani o hucci Djibo nder Burkina ko ɗon hanti o hooti ha leydi kaw makko en kanko e Bassirou Saykou e mo Bassirou e Madane e Fuutankoɓe heddiɓe Ali Buri Ndiaye Ali Buri Ndiaye noon arti tawi fulɓe gaabiro enne kaɓe e nder leydi Niger omo wallaɓe koye ɗum o heddi taw omo walla fulɓe haɓetenoɓe eyyi ko noon ka ewa jarama Bassirou Amadou Tidiane mbiɗa sikki yimɓe paami e holto toro tawate hannde e holliti yimɓe toro ina hannde kam eɗen mbawi wiide so toro haalama ñooro haalete donc ɗum woni ɓuuram doole toro hannde ene tawe to ñooro ɗum noon holko mbawɗa haalande men seeɗa e gurdam toro eyyi gurdam toro gila to nder leydi Sénégal to leydi toro to toro andi tan ko tati jalo e sawru e gaawal walla fitil koɓe woldankoɓe suusɓe koɓe aynaɓe mawɓe koɓe joom leyɗele kadi remoɓe koɓe rema ayna en walla ayna rema en eyyi wadduɓe hen kadi fitil e gaynaka eyyi ɗum ɗo woni toro kala to jiiɗa torankene ko ɗum ɗo andi illa e wayluji jamanuji ɗi hanti ha jangdeji ari sernaɓe jalti hen jangde natti hen caggal kadi nde garɗen e ferko diine ɗum kadi sernaɓe ne keewi hen jangguɓe école kadi hande mbaɗi hen hanti métier keewi aduna kadi waylima e mbayludima hen kono ko ɗum ɗo kam woni ko gandira ɗen ndema gaynaka e kanume e wolde donc wolde nde noon e nawori fitil nawori puccu eyyo eyyi jarama Bassirou Amadou Tidiane mbeɗa andi ha joni e beele so wiyama toro hande hono jiiraten ɗum e toro hanki ko tamodiral wonno ko laamanteri keeridi wonno ko laamanteri kadi joguinondi barke jogui inde nanadi e nokkuji kewɗi toro so tawi en ƴeewi leydi ndi ko leydi barkindi sabu hay sa ƴeewi joni beytol say humarngol ɓe mbiya wargo e ngenar nde nooti kono nde yirlaɓe garno nden Allah tagui ballal kono gandiri hunde ma bon ko nde ndaro wulli toro nooti jabaji toro nooti ɓurgal duƴƴi joni ngal duƴƴanani mere ko ɗo polgu heeɓa ɗum noon ne heewi kam soɓe tamodiri ɓe janfodirani soɓe gummima e wolde eɓe jaɓa kamɓe fof gasde kono ɓe pooletake hay soko seeɗa heddi foloyan ɗum ɗo kam eɓe gandira ɗum ɗo kam ko mantorgal toranke saabu sa ƴeewi ko enen mbaɗa e keerol Mauritanie he sa ƴeewi tan tugge jowdul ha yettiɗo to koriga ɗo yaari noon ha yettoyi Masran en ha yettoyi Umul Boru en foof gonɗen koye keerol ha yetti baray eyyi sa ƴeewi tan koye keerol mbaɗaɗen enen keerol ngol noon wonko waɗi ngol ɗon saabu jagguitoɓe ko toon giwranno yanoɓe ko toon giwranno wujjoɓe ko toon giwranno ko enen noon jogui ngal cokotagal e suusde dartade ɗeɗon gueɗe ko ɗum waɗno men ɗon sa nani ne wiye edi ko kandagal toro wonko waɗi ɗum wona mere eyyi ɗum ɗo ko mantorgal men timmugal eywa toro kam sa nani ɗum eywa ganda ko leydi keeri noon mbaɗnuɗi juɓɓudi mum gandude ko woni laamu gandude kala ko laamu soomi ine wonno e muɗum ko adi ɗum ɗo foof eyyi gila koli arani tawi toro andi laamu eyyi eyyi ardagol kadi moƴƴina eɓe mbawi ɗum saabu arɗoɓe ɓe ko ardotoɓe joom en ɓe ko ardotoɓe kamɓe laamu mabɓe hewani jogo caɗele ala hewani a jarama Bassirou Amadou Tidiane joni hol wasiya mbasiyta leñol ngol fate gurdam oɗo saha joni oɗon gurdam e waylo jamanu meɗe wasiyo ko leñol meɗen min noon jiɗmi wiide ko meɗe yoɓna ɗiɗo konnguɗi leñol ngol e sabu wasiya ono wayno koko luuɓa kono hanti yimɓe dooli konngol ngol eyyi kanum fof e waade noon mbiyatmi ko meɗe ñaagui fulɓe ɓe woto mbiya ɓe keddo tan no ɓe gurduno gila adan
aduna wayloto kono yo yimɓe ɓe mbaylodo e jamanu garɗo hande laamorte ko dawrugol eyyi Bassirou Amadou Tidiane joom wuuro a jarama no feewi yewtere nde waɗi fayida kadi namde kadi payodini joni hol wasiya mbassita leñol ngol eyyi konnguɗi jooɓnanmi leñol ngol ko mbiɗa ñaaguiɓe aduna waylima waylo jamanu ari hankine wano ni natti wade noon hande nden yimɓe gandano ɗanngal ganduno tan ko jooɗade ine ndema ine gayna ine mbaɗa haajuji mumen keddiɗi tawa ɗanle ngala eyi jogano ko juɓɓude hitande fof ko watte ndungu remete gaynaka ceeɗu e ndungu fof ina ɗon fewnugol cuuɗi ine jogui sa'a mum eyi hundugol cuuɗi ine jogui sa'a mum sappugol joguiɓe ko wayno ɓale e jogui sa'a mum kadi ha ndungu arta te kadi ko remete noon ko ina wuranno jawdi ndi ne barkini hen kadi ina wuranno ɓesguji ɗi hande ɗum ɗo fof natti a wawa remde hande e diwan mo gonɗen ndiɗo jeeri mbiyetedi Sahel ndi ha mbawa dañde hen guura ma hitande a wawa kadi wurnude jawdi maɗa tawa kadi a ittani kalis coɗɗa kono wurnire jawdi natti moƴƴude so wonti koye nder jayba ma koye nder jayba ma guittata kalis aɗa wurnide jawdi ganda aduna o koko wakli cefe ɗe yoɗe kakido nde wonno yuɓɓo gaynaka namni tan ko tati ko sefre e juuɗe e toppitoɗe sefre nde e nguura jawdi kala hen ko ngakki bonnan ko yeddi ko eyyi so sefre nde jaasi golle ɗe ewa bonan so tawi golloɓe ɓe kadi jaasi kadi doole sefre nde bonan ewa so nguura ka kadi ngakki kadi bonan ɗum noon ko jaalal tambingal ɗeɗo gueɗe tati woni gaynaka joni noon ko wiide yimɓeɓe hande dawrugol laamorte yoɓe tinnoɓe naata e dawrugol wotoɓe gon lowteteɓe tan walliterteɓe ko leƴƴi keddiɗi dartata ko kamɓene yoɓe jaltin ɓiɓɓe mabɓe darta ɗum so darti ɗum kamɓe fof ɓe jingana ɗumen tacca mbawa naftudeɓe janggo e jaam so jinngol ari tawa aɗa jogui bandene ɗo jinganma eywa so tawi en jangi yoga e ko laamorte nafa ko waɗi doole ko mbiyeten ko woto ɓiɓɓe men jaa hen ko wayno wonde ñaawowo walla kujjinantoɗe ñaawoɓe ko wiyete avocat en jiiɗa ɓiɓɓe men mbiya ɗum eywa diine na rewi men tan kala ko ñawɗa aduna ñawto to lakara ɗum wona hunde moƴƴere tan goppen ɗum eywa naatene kunun kaagu ngu ko ɗum woni doole leydi en jii hay laamiɗo leydi so natti welde konunkoɓe tellinan ɗum naaten hen keƴen hen so tawi en keeƴi hen ma worko en mbaɗaka walla so konunkoɓe nanggui nawanoye ñawoɓe tawa ñawoɓe men ne toon ko nden jurmoto meɗen balla meɗen kono so wonti ko janano nangatuma janato ñawatuma eywa kala to fotno wonde doole e ngala enen kewɗen waɗede ko hoorejo jagorgal ko fewte e gaynaka walla e ndema walla e commerce eywa haaju men ala eko dolni ko intérieur dolni ko défense eyyi ɗum woni konunkoɓe eywa ɗum woni laamotoɓe eywa dolni ko dawrugol laamorte hande ko nangue mum ari ɗeɗo gueɗe tati yoɓe mbattan ɗum hakkille ɓe ganda koɓe ɓiɓɓe leydi ko fodde mabɓe ko hakke mabɓe eɓe poti wadde ɗum eɓe poti hebde hakke mabɓe kadi soɓe mbaɗi ɗum ɗum noon goto foof yo feccu ɓiɓɓe mum ɓe so yiiɗi yo wood heddiɓe e gaynaka heddiɓe ɓe mbaɗe e jangde heddiɓe ɗanno darto e kalis sabu ko jawdi e gandal uddita boli peewal feere hen laabi moƴƴere ɓe mbadda hen needi ɓe goppa toñangue ko ɗum ɗo tan woni ni ko jawɓnami leñol ngol so tawi en mbaɗi ɗum ina hasi ɗo e duuɓi wona joni joni kam saabu en daɗama ne feewi kono neɗɗo so daɗamane woɗa haɗɗum abbitade gabbitoɗen beele ma en kepto so tawi en dattakina cawdodiren e jamanuji ɗi cawdodiren e leƴƴi keddiɗi ɗum ɗo woni konnguɗi jooɓari fewde leñol ngol a jarama Bassirou Amadou Tidiane joom wuuro e yettama no feewi saabu haalaji ma baɗɗi fayida emin mbiya arno waɗan moon yewtere moɗon hannde ko musidɗo moɗon Diallo Barel Samba e ceernam e kadi ko hoorejam on woni Ba Bassirou Amadou Tidiane joom wuuro ɗum no yo Allah rokku en hawrde yontere arore kadi beele kadi mbawen noddidde Bassirou Amadou Tidiane gam yewtan men yewtere wonde ɗum noon calminama beltanama